Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Pindi TV bisimilla mon ɗo e roɓindu jayndeli mon no dañeton ɗum subaka fof oɗon jaada hene bani mon Debbo Aissata Ndiaye ena yaada hene banum gorko Amadou an walla Amadou Moussa an. Amadou bisimilla ma. Bani ba Aissatou jam wale mon bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eɗum gonirɗon kala on calminama e kuɓal. Bisimilla mon wadde bandiraɓe en garatan subaka fof no gariten roɓindu jayndeli ni ɗo e nder Pindi TV hande noon journaux ji tan gari koye no lionji ɗi tertorani puɗɗoreɗen le quotidien le quotidien oɗo subaka hande ko yewti ko e jaɓɓugal walla mbiyen tertugal ngal baro teddugal leydi men Sénégal tertono tawi noon ko heccanki ñande aset toon to dingaral ngal laaɗe diwoje ngal Léopold Sédar Senghor ha fewde toon to galle lamorgo ngo woni palais présidentiel holitama noon wonde jayde wi ene wayno ko baroɗe jaɓɓama ko noonne kadi ɓe kepti teddugal ngal ɓe gaccuno ɗo e wuuro lamorgo ngo hono Dakar holitama noon wonde kamɓe ni ɗinɗon jour uji ɓe koliti wonde ko bettere mawde wonaniɓe sababude yiide ndiɗo kewedi jamanu no fewi arde tigui joni joni o gam jaɓɓade ɓe e nder hen mawɗo leydi ndi Macky Sall hokki moni kala e jour ɗi noon fodde million ngaji nogas e koppereje CFA ko e nder hen ni kanko mawɗo leydi ndi o holliti wonde yoɓe joni joni o yoɓe mbad golle mabɓe tan no hanniti ni beele ɓe mbawa gagnade on ɗon trophée CAN 2021 Las quotidien kamne kadi koye gon felo tan yabbi ko yewti e jaɓɓugal ngal ɗon woni tirtugal mantinigal ngal baro teddugal leydi men Sénégal terta ɓe kolliti noon wonde ɗum noon tigui woni koɓe jaɓɓa ɓe jaɓɓira kay gam yimɓe warɓe golle mantiniɗe toon to Caire koye nder hen ni jayde wi ene wayno baroɗe kepti ɓerɗe ɓesgu Sénégal naaɓe kala e kuuɓal e nder hen noon holitama Sénégal ma heeb walla heeɓi ko tonni walla ko ɓaadi e milliard uji ɗiɗi e koppereje CFA koye nder hen kadi holitama kala pettowo tan ma dañ ko tonni 50 millions e koppereje meɗen e nder hen ni kanko mawɗo leydi ndi hono Macky Sall o hokki kala pettowo ko wiyete ko hono passeport diplomatique wondude kay e 20 briques critique jayde critique koye gon noon felo tigui kamne yebɓi oɗo subaka hande ko yewti koye on ɗon fannu gam jaɓɓugal mawɗo ɓeɓe ganduɗa ɓe ko baro teddugal leydi men Sénégal yanoɓe toon to Caire wuuro lamorgo leydi Égypte ko yewti coupe d'Afrique des nations de football jayde wi noon ene wayno ko ɓen ɗon ni folaɓe final ene wayno koko piya kono tan ene wayno ko kamɓe pi e guel ɗon kawguel hayso tawi bojji teskanoma toon to Caire woni wuuro lamorgo leydi Égypte ene wayno jaleɗe kamɓe mooso yitama ɗo e Dakar ɓe jiiti mooso tigui les échos jayde les échos e oɗo subaka kamne kadi koye gon felo yebɓe hayso tawi uddiri toɓɓe kewɗe ko yewti e fannu goɗɗo kono tan koko yewti ko e ganduɗa ko woni final mo ganduɗa Sénégal wasi ɗum hakkude muɗum e Algérie naɓe holitama noon wonde ko kamɓe baroɗe ɓe jaɓɓama tigui ɓe jaɓɓirama noon e fayidagal mawgal e nder hen mawɗo leydi ndi hokki mone mabɓe kala million ngaji nogas e koppereje CFA wondude e passeport diplomatique mone mabɓe kala ma heeb ɗum ɗon ko wona ɗum ko jagoɗo kalifinaɗo ko fati banggue coftal bali hono Mactar Ba holiti wonde kañum kay ina yaadi joni joni o e Aliou Cissé ɓeydene ko fati banggue jobdi muɗum ndi yoɓeteno e kala lewru ko noonne kadi o wawa accede o jokka ɗowde kippu guendijo leydi Sénégal le populi vox populi e oɗo subaka hande kamne kadi ko hen arta hayso tawi nawirima e toɓɓe goɗɗe kono tan ne wayno ko toɓɓere ɓurde mantinade oɗo subaka hande caggal nde baroɗe kay piya toon to Caire aljuma ɓennuɗo o ne wayno ɓe jettima ɗo e Dakar ñande aset ɓennuɗo o holitama noon wonde ko baroɗe kay jaɓɓama ko noon kadi teddinama bismama ɗo e wuuro lamorgo ngo hono Dakar holitama noon wonde eno jayde wiide ɗum ɗon wayri yeede guila hitan ujunnaje ɗiɗi woni 2002 kono tan ene wayno ko weltare tigui ɓesgu leydi Sénégal weltigui ɓiɓɓe muɗum toon to aéroport Léopold Sédar Senghor ɗum saabi noon jayde wi ɓe gummi toon kamɓe hono ɓesguji leydi Sénégal ɗi ko guila aéroport on ɗon Léopold Senghor ha yetti toon to palais présidentiel fodde waktuji 5 aɓe mbaɗa aɓe jaaha tigui e koyɗe mabɓe gam dusde baro teddugal leydi men Sénégal ha yetti toon to galle lamorgo ngo jayde stade kañum nene wayno arti walla tan mbiyen ko hen tigui arino ha ni ko yewti on ɗon final basaɗo toon to Égypte e coupe d'Afrique des nations de football ɓe koliti noon wonde ko baroɗe jaɓɓama tigui teddinama kadi bismama gueɗe muɗum jonnama no hanniti ni kamɓe noon baroɗe ɓe keeɓi tigui hono jettor mantiniɗo ummade e ɓesgu leydi Sénégal ko noonne kadi ummade e mawɗo leydi ndi hono président Macky Sall ko e nder hen ni kanko mawɗo leydi ndi o holliti wonde kala joueur ma heeb ko tolni e million ngaji nogas ummade tigui e jiifa makko ko wona ɗum ko o yetti kadi ɓeɓe
ganduɗa ɓe ko ɓesgu Sénégal naaɓe caggal ngal ɗo jaɓɓugal mantinigal ko wona ɗum ko omo ganduɗa ko le roi Pelé mo ganduɗa ko toon to dowla Brésil jeeya bodɗo gueɗal mantinigal to banggue football o liti wonde ko yo Sénégal muñ gueɗal mantinigal e gueɗal teddugal ina faadi oɗo kippu ko ɓoyata ko e nder hen noon omo ganduɗa ko ministre Matar Ba kalfinano ko fate banggue coftal balli wi ina wayno ina yaadi e omo ganduɗa Aliou Cissé acceɗo jokko ɗowde kippu gendijo sunu lambo ko ɗon guddirten jaydeji men oɗo subaka hande nden jayde heedori ko fate banggue hono sippiroɗo e nder leydi men Sénégal jayde noon ari koko yewti ko e face à face woni kuccam hakkude Modulo e omo ganduɗa ko Eumeu Sène holitam noon wonde no jayde wiri ene wayno tan ko clash tigui teska hen woni konngudi tan biyoje hakkude mabɓe moni kala noon soti konngudi fuɗɗorade noon e konngudi omo ganduɗa ko Eumeu Sène holiti wonde omo ganduɗa a liiɓi ɗum laabi ɗiɗi tawi kadi a hesni ɗum e yesso dingaral on ɗon kadi ene wayno hay goto jitta gunɗon janggu woni ko haali kanko Eumeu Sène ko nder mo ganduɗa ko hono Modulo jaabi wimo wonde ngol lawol mami fiye kadi mi libma e nder hen ni ene wayno mi andinma tan Eumeu Sène an ka mawɗo ɗum saabi noon joni joni mami liiɓe mi heɓta on ɗon couronne woni tigi ko yewti ko e kanol laafa kange voilà ko ɗum ɗo woni ko ɓurno tengtude e jandeji men hande Aissatou Ndiaye eyyi Amadou ko ɗum tan uddi hande ruɓɓindu jayndeli meɗen ɗum noon hande gueɗe rendo onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Pindi TV min gaddanta mon ko théâtre moɗon jeewo walla jeewo galle mo gadɗa ne foti dañde ɗo e nder Pindi TV Amadou jeewo kam ɓooyi waɗede publicité Pindi TV ko gonga jeewo ko film mo ganduɗa o ko film jarɗo e jamanu ko film mo ganduɗa ene waɗe ɗo hen publicité kala e saaha ɗo e Pindi TV ɗum noon ne wayno saaha makko heedi o heblama o payi ɗum ɗon noon mboɗa andi bandiraɓe ene paadi ɗum kadi ko film mo ganduɗa o ene foti wattede hakkille saabu ko film mo ganduɗa ne yaade e jamanu woni ko wiyete moderne ko noon tigui ne yaadi e jamanu ko woni nder galleji ɗi ko woni boowal foof mon gandu ɗum mon memani hen seeɗa ɗum noon saabi ko woppude won tan e rokkude won seeɗa e jeewo min mennamon hen seeɗa kam jeewo galle Amadou nan ɗon jeewo kam sofani so tawi a yi oɗo publicité tan andat ko film vraiment baɗɗo fayida kadi ko yimɓeɓe panno ko ene wayno ma daƴƴume film o saabu sa daari ko acteur eɓe fulɓe dariɓe joguiɓe pellital ndendini doole munen ndentini koye munen ndendini haqqillaji munen ene juɓɓini oɗo film mo ganduɗa ko film paɗaɗo no fewi ɓen acteur eɓe ni ɓe ganduɗa hande nana toon to Walo Fendo no woni hen mbiyata hono Doola France ene mbaɗa toon golle mantiniɗe ko kañumen tigui kebli ɗum ɗo donc ko yimɓe mbiyatno amin jiiɗi e dañde film uji ganduɗa ɗi ko jarɗe e jamanu won film uji moderne ene wayno maɓe keɓ ɗum ɗo hen e Pindi TV ko noon tigui Pindi TV noon ko ɗum tagui ɗum ummade kala ko ganduɗa ne yaadi e jamanu noon bandiraɓe tawa oɗon ketto ɗum tawa oɗon jeeɓa ɗum tawa oɗon ganda kala ko ganduɗa ene keewe addunaji walla mbiyen ene keewa e agoyaji ɗi ɗum ɗon noon saabi gaddana ɗon tan jeewo walla jeewo galle noon patte ɗum talata foof Amadou e kadi samedi so Allah jaaɓi talata wonata ko hono talata sango waktuji sappo e tati so pawi hojomaji capantati voilà woni 13h30 so yeehi noon ha woni ase ɗo woni samedi o ɗum noon ko sanga 10h foof tan ko yidde weltinde yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV andindeɓe kadi won wonɓe ɗo henen mbaɗa golle mantiniɗe to banggue fina tawa ina gurtina fina tawa fulɓe ina gurtina fina tawa ina gurtina aussi aadaji meɗen ɗi ganduɗa ene jano ha majji saabu so wiyama jeewo galle Aissatou ene wayno wonko ɗum firti wonko firti ko heewi jeewo galle mo ganduɗa ne wawi moƴƴude ne wawi bonde kono oɗo jeewo galle kam eɗen gandi ko jeewo galle baɗɗo fayida ɗum ɗon noon ko yeero nanɗon omo ganduɗa o kadi ko Amadou Diallo acteur ɓe ganduɗa ko acteur comédien ji Yacine Sy en foof nani hen Dieynaba Sow en ko yimɓe ganduɗa ɓe leñolngol ne andi ɗum ne heɓtini ɗum no fewi ko noon tigui ɓe leñol keptini e ɗemgal mumen ɓe ganduɗa yete jejjitani ɗemgal mumen goppani kadi ɗemgal mumen ɗum ɗon noon woni tan jeewo saabi ummade jeewo walla jeewo galle noon no Amadou wirini ina wona tan mo ganduɗa ina wawi muñande foof walla mo ganduɗa ɓernde mum ne faɗana foof ɗum noon kettuɗe ɗum walla paɗe ɗum ɗo e nder
Pindi TV ne talata fof e samedi fof ɗo e nder Pindi TV patton ɗum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum tan noon wonno komin gaddanno mon e gueɗe rendo hande haaldude mon tan e ko ganduɗa ɗum woni jeewo galle walla mbiyen jeewo bandiraɓe on jarama hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV tottuɗe won tan aadi ko lawol gongol walla mbiyen janggo so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah rokken tawtorede Samba Diop équipe muɗum Allah jarama konko hettuno e caméra ji ɗi